La wal kisal, kola wal pe wal ebantal. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ij'al imana hujjatan lana la hujjatan 'alaina. Andana wa ya fato dan den wala dur majin na jogi da satike ko e dalil ji wonno den tindinaydi wonde waliya be Allah no wodi no wodi be Allah subi e der jiyabe makko ben o hertinani be giggol o battini be e makko o mojjori e mabbe nemaaji hertidi e bure e teddule ko tawata wobbe go mara don don no wodi juldo on be o gomdina dum be o jaba dum be o holo dum en janti ke dalil jumudin ka alquran e ka sunna ne lar sallallahu alaihi wa sallam e waga e uje piji wannodi ko tawata wadi ama o wi tati onge dalil jidin marawahu koko fillidum alaful ulama'i guluji karamokobe wa shahaduhu pesedidum ko karamokobe guluji filliti aw be hi besedike min awliya'i imorde waliyabe wa karamati teddule lahum wonandebe tafugul hasra don do feji de andete limore mum hasr ko andugol ko biru hasa bakari don don feji limore wa min zalika no enun don maru ya ku filla kon annal malaikata wonde malaikaabe ben kanat wonino تسلم هي بسلمين على عمران بن حسين رضي الله عنه يا اودو ملائكه بي وي سي بفوت ماكو بين السلام عليك السلام عليك ورحمه الله نوندوكو تيدوغال يالي كو بوبي هبي دو وان سلمان الفارسي وابا الدرداء رضي الله عنهما كان يأكلان في صحفة فسبحت الصحفة أو الطعام فيها سلمان الفارسي يا أبو الدرداء يا الله ويلتر بيلتر وصحابة بن فو نياند غوهاري بن يامود ميران ميران أون سبين هني إني سبحان الله ما hara ko nyamete wonno do kamiran on wi subhanallah enani do kongol kamiran ko miran on wawli subhini ni subhanallah ka ko nyamete wonno lepto ngon wi subhanallah no way wonno way dun do ko ko yalti ada wo waka nyamete no wawla wada hito inna subhanallah ma dum miran ka nyamete on wada don dun no inna subhanallah andaka si dum wadi haray ko teddingol wonno be nyamude dom ben o wi wa anna khubayban tabiti wonde o do wi tedo khubayb radiyallahu anhu ya allah weltan mo kana asiran hari ko nanga do daha habba joga aidal mushrikina bi makkata ka shirko be makka dai be nangi mo jogi sokimo فكان يؤتى بعنب ياكله كاوسوكي دون هاري هيمو ادني دون انابوجي او نيامادي ريزين او نياما دون دين دي كيتشي تي تاواتا او وي وليس بمكه من انابين مكه فون هاري انابالا هاي تاوا ونو هتي يا هاي كفالا يا هاي كمارشي او هيباتا نافير نو سوكار dukke enabu adde o nyama beya honto iwi allah andi
تدينغولوجي انا ماكو نانغادو دو وان البراء ابن عازب رضي الله عنه تابتي كادي وندي او دو صحابه نلادو ويتدو براء البراء ابن عازب كان ونين اذا اقسم على الله في شيء سو وندي هوري الله في هوندي مانا وي والله الله وداي هوندي كاري استجاب الله له الله جبناي مدون دون في وتا ويانو ووندوري ماكوني حتى كان يوم القادسية ها ونينو نياندي قادسية دغادي ماركة القادسية رجاء من امهات المعارك ko e gereji burdi maunde din dil islam e wadi e julbe wadi dil islam de nyande aqsama ala allah an yumakkina al muslimina min rigab al mushrikin wa an yakuna awwal shahidin fil ma'arakati fa kana ma talaba bay koneli julbe nge koneli hefer ben tino diri ta hefal ben luudi mojjino gadi siya e wonki ni buisa amono dongoy bay o hayni ke koneli hefer ben o ndari julbe ben o inni wallahi wallahi hande allah wallahi anewna ne julbe ben okkabe dole be tappa hefer ben ha be warabe be datna be fiw be folabe o woni والله الله اولاي جولبن اهورد بيا بدار به هفر بدون وي والله الله مي وني مين اتي دو مايده دو اي اوغري دو فولي رينو كانكو اتا وريده جولبن كادي فولي فيو دوندو كوي تيدوغال اووندوغول الله وداي هوندو تو وراندي دوندو كوي ييتوغول الله موي وإن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يخطب على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة تبتي وند عمر بن الخطاب ونينو نياند غوهيم خطم بند كهو مجاي كهو رغانغو نال نلادو مدينة كجولي نلادو صلى الله عليه وسلم امواد خطبة فإذا به يقول تم تايهم ويا اندر خطبة هم واتي ويقول تم يا سارية الجبل يا سارية الجبل يا سارية الجبل افهمالي واري مواجاري تقول لا كوني هولي الله ودي دوندو ودي دوندو دي وطنو كما جيني بيوكم هنا يا سارية الجبل يا سارية الجبل يا سارية الجبل كوري او الما ميدن كون ونيري تايلاك اللي سوتا او دو سارية الجبل yani oyni saria kafello saria kafello saria kafello owi do yuwajji himo feutina himo endika himo orienta gaida ma'arakatin ardido gere himo emmini goddo wietedo saria ko kanko woni commandant batayon on be nangodiri Allah hollimo dom ka be woni wadde gere non woddo ndir non kiloji temedde no hakkunde mabbe tale on tumadna ekran wodi sa ko ka ekran o yi wona gabaru sinai addani mo dum o yi o tawi ko do be dadi wobe yar aranibe be tartori ka fello ibe arande be o wi yo o yo sariya yo jettu yimbe be dogu be yara ka bawo fello woni sariya to kafello sariya to kafello on tumati o wi yuwajji gaida ma'arakati yugalla usariyatu fasami asariyatu sawtahu wanhaza bil jaysh ila al jabal fakana fi dhalika nasruhum wanhizamu a'da'ihim min al mushrikin hakune mabbe kiloji teme deno hakune mabbe na portable Umar wo liri wona telephone fixe wona emetteur
wana machine mun hay wotu kono newno do yo ndu hendu addangen telephone e hala e telephone itta amerique addana en do ta dona ba australie on alla newnu do moƴƴindo be moƴƴimbe dum ben mo wawi dum gango kadi o jetti kan hala Omar dom direct o nabi ka noppi sariyatu sariya nani kongol Omar ngol o nani tum o jetti kitan wa ifan haza wan haza bil jaysh in haza o jetti on nabiri konungun ka fello o nabi konungun o bakoy ka fello Allah waddi dum non sabu be folugol aybe ben folaabe dogi in haz in hiyaz don andi no di organisation wiyetedo non aligné ka be innako adamul inhiyaz duwalu adamil inhiyaz pays les pays non alignés yani betawata tawta to tawta ga kutubuji din de randika e feulu ka harbul barida ka guerre froide guerre no butti kono no sura wonno don hakunde amerique kanyunge union soviétique hari yimbe ben ko be on tigi humo nokkugo e don ben don woni cernobe din humete be mum ben imma humura amerique to ma humura soviétique kono a dofugol dande ma an tum woni la fere nuda kono no wodno pe jigo be tawata la communiste na socialiste kañu no wonani hore mum be inna be ko pe ji non aligné ko mi fala addu ko ngol do ko inhiyaz ko yawgol bakora sa inni ana mun haz ben hadha munhazu li ustazi hadha munhazu li fulan o ko kari darani ko kari o bakoni re mudu atumu ko muhaid alhiyadatu go wonugol neutre ka hakunde baronaga o jetti konugun o nabi ka fello fakana fi dhalika nasrun alla wadi woni dun don woni ballal mabbe gal wan hizamu e folegol a'da'ihim aybe mabbe be mina mushrikina mo shirko be waraja asariyatu sariya bay arti fa akhbara umara wa sahabata o fillani non umara e sahaba ben bima sami'a ko nani kum min sauti umara e hito umar ngur radiyallahu anhu o ni he yawno wuli fewno ka wuli don minani yawi ay mi yaru ka fello mi wadi dum yayi ka fello Allah wadi non sabu men dadi o ni ka hore gal ngona do mi wuli goy don do hadi namadij min al karamat allati waqat li awliya illahi don do ko exemplar ji ko mise piji wadi teddule wadande e de Allah wadani waliya be mun go don do ko teddulde Allah wadani waliya be mun go ne ande danne welana wa inna al-alaa ibn al-hadrami o do kadi ala ibn al-hadrami radiyallahu anhu kana yaqul fi du'aihi mo ma kayno ene du'a mako يا عليم يا حكيم يا علي يا عظيم كو ايو غاندو كو ايو نينيو كو ايو توودو كو ايو ماودو مانتي كيفو ساترت الله مانتا موتا واتيامو موجي نو هيمو يدي مانتي دي كو وادي كو ماودو كو واتدو كو واودو فيستجاب له وجابني so noddiri Allah dow deedo inde makko o wi awa Allah wadna hunde kari Allah wada dum kisan hatta annahu hay kanko ha kanko khada o juwi al bahra mayo
bisariyatin maahu himo wondi e batayon wondi e konu kanko e konu ngum fo baybe hewti ko yahugol bahrain be hewti e mayo be jogi pucci mabbe tawilana ala bato ala katakore ala fubbatako o yetti don ya aliyu ya alimu ya hakimu ya aliyu ya azim e goddi go o alla newna me lumba o yunte be witon culluy be yayi ka mayo ka hore mayo asika e hor leedi bone yade o wi falam tabtalla taybu bali suruju khuyulihim hirke pucci mabbe di suruju ko jamu sarj ko puccu ko puccu do wirte ko e ko jotte hore mum preparation ka ne do wonata don e ko jogoto ko do wiete sarj dum bu bali few lawal kisal wala an wawi dum de wa innal hasan al basriya tabiti wonde o do kadi ko kibin kibari tabiin min al ubad wa zuhad da allah ala rajulin o tori alla e hore gorko kana yuudhi hari on gorko no tampini mo no lorude mo fa kharra mayitan fil hal on yani donge don may o yani donge don o may dangandi sa'd ibn abi waqas ba umar nabimo nomimo gouverneur basara eder iraq to tawina bar don wo gouverneur be wulito e makko mi wi o men famanali o feewa o nunda o dumannaki tayno on don ko sahabaajo keldudo o yayi o golli trisariya on o nyaawi o nundi goddo go non eti ha moobi himbe ben so wonsini himbe ben inni wulito den e hore o yo Umar itangi on be windi ka Umar be wi awa odo kadi do Umar sale odo kadi wawi waluttu ben Umar tay non o wi ko kural sakiti ngangal ni odo si odo kadi so esuyo wi haray lan ni kural an sakiti ngangal si odo gaynanali be alaabo minu lande kadi ton Umar tay non toro Allah odo wota hebbo problem ton se lonto ala hande kadi tum on letter aroy Umar awa menen yimbe basara ben do awara ko bede salmina on excellence ara o gouverneur wadu don do o do kadi no nanun do na fewru na do manni do men famu dale makko problem jidugo jogi bede fala yar nyaawa hakuna amin Umar mapi awa o emili goddo o yahi wadi investigation faminali ko khalifa ngi minimo wara e julir den e odo landu men do odo or gouvernement do en famanali on e ene onon butinani mo menen kamen woni ton o butinani men de ono sonji men ha feide en do ino ye o ko mojo o menen men yali problem o few ko neddo nundu do fewro ni hulo walla kadi heba Allah ndati fa odo Allah boyno o yimmo den julde kadi o yaha julde fop ton o yayi de fop haaji duti julde wotere ba rewti den don tay on wanoro dum ko foru ko dongo woni kun jamaahu nafiqibe ko dombe woni o landi be wi he on o kella fewu to wi wala menen kadi to ko ni o tampini men ko no man ye on be wi ni be joni o feewa o wi joni acce tumbundiren on yum wawi wowde ɗum yeeso makko ɓeynime wola yeeso makko oya opposant jongo innime wola yeeso makko ɓe tumbidirim o inni o la yaadilu fi lgadiya wala yahkumu bisawiya wala yugatilu fi sariya وحتى لا يحسن الصلاة
ewi o simo nyaawude o nunɗata simo sendude o fonnata siko gere o waɗata hay julde o anda Sa'ad ndaari o ha tawi wiigol ɗum ɗo na gonga tawi ɗum ɗon wala hunde ko wolda ɗo o inni Allah Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha kadhib Allahumma fa'atil umrahu wa a'mi basrahu wa anzil alayhi fitnatan Allah sitayi o felu o kansa Allah juuti balde makko den Allah wumimo Allah wadi kippi jarrabu yonge hore makko o wonno beerawo nayejo kokoro tuggotodo o wumi tayi ɗum imo yaha mbello jiwoy kaw ɗaɓɓite ka jiwu ɗaɓɓita kaw hendi jiwu o si Allah jaɓi ko tumaɓe faabiɓe ɓeyna go a beera o o inna e ko kuddi Sa'adu ndin ko ni yane hoore ta o felan ala ko kuddi makko ni yane hoore mi fenno mi kansimo o huɗimmi o paali lam ɗum ɗo foo holli wonde woɓɓe Allah no Allah no yiɗi ɓe oɗo Alhasanul Basri gorko toñimo tampinimo o ko muñiɗo ha feƴƴiti si o huuɗi hara yewtino kugo o inni Allah yottanu lanno ɗonge ɗo ngayane ɗum maayi wa inna rajulan min annaha kana bihi himaru famata lahu fi tariqi safarihi gorko e bani naha an Ibrahima nahayi ko e ngol leñol ɗo jeeya naha ko leñol andagol e leyɗe leyɗe chan oɗo himo marno mbabba ma mayanimo famata lahu mbabba ma mayanimo fi tariqi safari e lawol voyage makko o yahi haka tumbere ɓurure kanko e donku makko no ka hoore babba bawalimba mayi la ilaha illallah wonaka route publique sakona goɗɗo wallayimo ɗon kanko tun e ɓurure joni o wata seppude o yaha rewtoya ka o fokkiti ton o wata yiltade ka o iwri ɗon kanko e dongal makko fatawadda o salligi o salla rakatani o juuli darde ɗiɗi wada Allah azza wa jalla o tori Allah ayi no mi way mi towntaɗe dolle an ɗo babba mba mayi Allah wuruntuba fa ahya himarahu Allah wurunti babba makko ban wa hamala alayhi mata'ahu o rondi dolle makko ɗen hoore babba ban hamba hewtoyi ɗo kadi o wurnitangol mo babba maynomba fes lanni fi mum few timmi ɓutti Allah immintingol mbanɗon fi yomba rondanmo dolle kanko e dolle makko ɗen ha hewtoya ka ɓe yata ɗon ko teddungal ka ila gayri dalika e goɗɗungo ko wona ɗum ɗo minal karamat immode teddule Allah tiɗen la to addude kontatake wala tufsaɗe limatako walla tiɗen ɗe tawata shahada ha yiiɗe seedike ɗe alafu nasi guluji yimɓe bal accu malayinul bashar accu wuri million ji yimɓe yiiɗen teddule limtatako ko zamanu ɓe hare no woodi ɓe Allah hokki ɗen ɓure ba na en poɗu no wiyen ba ba ciifun awliyau cheytan tami baade wiyen ba ciifun kun awliyau cheytan awa ko fi wolugol fi waliyaɓe cheytana ɓen wota en tokkidirɗo de nam andi taƴinirgol haala maana no bona saabu tokkidirgo ka tokkatanoke e taƴidirgo ka tokkidirtano sa wi joni ko ɗo mangare mayno ko ɗo mangare mayno ɗum ko maana ko ɗo manga remayno serti ka ko ɗo mangare mayno ko ɗo manga remayno ko sendita ɗum ɗon wo ko ka pose ka dartagol idan wiyen ɗo
باء اولياء الشيطان ولياء الشيطان به متاي ويتن باء اولياء الشيطان سان جوكي ني دو غاري موجا باء دو جنتاو اننو اولياء الشيطان ولياء الشيطان بين كوكو ارتا دوكو ها كما يؤمن المسلم ونجول دو غوم دينيرتا بان للشيطان من الناس اولياء وان ده شيطان نوماري كيمبه موماري تو وليابه معنى مارتو سوبنديرابه ويلديبه ييبه هي موجوغيبه انريمبه كانكاري مو نو الله سوبيري انريمبه جيتتو ويلدي شيطان كان نو سوبي تو كانو كان جوغي تو ويلدي جولدو غومني نايدو استحوذ عليهم اوهوبنديبه استحواذ ko hendago wat takumfe jogo hara ko kanyum sinabirida yara do si artiriga yara do kamastahwaza alaina almustamirun no bolu ranon almustamiru istahwaza ala ifriqiya be komandike komandagol jogo tawa ko kanyum andi ko wadata sheitane o hubindibe fa ansahum o yejintini be zikrallah jantagol inde allah fe o yejintini be fi allah وسول لهم الشر وتشدني به بونه واملا لهم الباطل وفيتني به مره املا وفيتغول وولا اونتغي ويندا ما وولا اونتغي جانغا وماندتو شيطان فيتني به مره جين فاصمهم وفادني به وباهينني به ان سماع الحق غاينان غول غونغا tay benanta gonga fes o wudino pima be din wa ama o min abusara on gidem gite mabbe de gide mabbe den arruyati dalailihi gayi ugol dalilji gonga din fahum kambe lahu wonandemo musakharuna ko be eltabe hibe eltanamo no o falira ko non be wadirta gertagol ala so inni hande be modo be yabe be walo yiwo Dakar hotel no ton ko yobe walo to be wadi ton sina be yara ton bere ma be ya ton be amuya ma be ya be ndara football to be hande be naabe waldo ko be yaw ko kan on fijede to honno Libreville koton e moto kisan o ya o taja biye ha be tawlo makko o yayi hondo fokuta nono briar do mi tulta tarum do be eltani ke sheane kala ko wiibe ko dum be watta wali awamirihi muti'un wonan de yamiroje sheitana den hibe dofti kanko yo nyoji tumbuto ngo o ina mufala e wujju be wujjina kitan yughrihim bisharri himo wurta e mabbe bone igra ko daynirgol wadayna be haabe wada bone ويستهويهم هم وودينا بييدينا به الى الفساد فاد اي بونهون بالتزيين سبو تشودان غولبه بو تشوداي به بونيجي دين ها دو ويلابه حتى عرف لهم المنكر ها ومؤينني به كو كاني كون ووني كون نوني معروف عرف ان جعله معروفا تايجون كو بي اندي كون كو بي ووي كون كو بي ييدي كون كو بي ويانو موجي كون koko boni kon ko boni ko wonti ko mojji ka mabbe fa arafu be andi dun don be woowi dun non wanakkara lahumul ma'rufa o faytinani be mojjere den wadi den non ko anyande fa ankaru be faydu be anyidu be wi no kaani mojja fa kanu be woni binta awliya illahi be woni benyidi be e weldi be Allah ben wa harban alaihim be woni gere e hore be do tanjube gere hakkuma be waliya be Allah min ko wadi ka be fukki to nano ko ngoto sheitane hetti be few o komandike be joni ko wonno ko boni kon o cudi haabe yi wonde dum ko moji kala wi dum do moja ne ankadi on to itu da dum benen ko dum men fini men tawi ay ali kare no wadde hande ya wawi dum do moja ama ko ngandi ko ne gerde gi jama do ya wawi lundare be do fow تدادون ماي بروبليم ناني اني اصبح
المنكر معروفا ستاوي كوبوني كو وونتي كو موجي ييمبه بي ييدو دون كو موجي عندي كو دون انغال هادو غول كو بوني نبوني كو دون واسي الله فلي بي اليهود اليهودا بي اندونو بي بونيجي دي يي بونيجي دي نو وادي فانكي او وي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه si woɓɓe maɓɓe waɗi bone luttuɓe waɗali ɓe ginnata ko waɗanɗo ko moƴa ɓe fanka e ɓuɗe ɓeyna min ɓaynami waɗi imitatigue mi alana ɗo aɗan e probléme ji joni noon si tawi bone on no waɗede hannde no waɗede janggo no waɗede faɗɗi janggo no waɗede yeeso o ɗo waɗe yeeso oɗa waɗe yeeso o to fayɓe wonɓe janɗuɗe ɓen ɓe fini ɓe tawi ɗum no waɗe kamɓe ko haqqille maɓɓe wonde ɗum ɗona ko boni kala pay kon ko fini tawi mawɓe mum no waɗa haray mo sikka ɗum ɗon ko sooɓe ɓayi neɗɗo no hooli mawɓe mum joni no yahay ha wona konko bonnoɗo ɗum wonti joni koko moƴƴi a suus saabiɗe ɗum ɗo moƴƴa ɓe yaltinte ka leydi ɗo nette yahoya ko moƴƴigo accanoma wawirama waɗede ko moƴƴineɓi ɗum andaka mo waɗen ɗo ɓenna e an kadi honto yittuɗa ɗum ɗo ene honto duɗoro ɗon daari ɓe no juulirta tama godde mene min heeɓi gatamoɓe godde ka julde ya ahi a andata ko woni julde a anda ko woni julde sakko nawi a ɗum ɗon ka julde tawa ɗum ɗon tawaka ka julde he e mbaɗen eɓi jarrabuye la ilaha illallah sa ñaway hunde ko be andade fowta o nder e ɓawo ka fuɗɗi e ka hatti on tumat noon anda ɗum ɗo no tawa toon ma ɗum ɗo tawaka toon en jogui muskila nam cheytane ko moƴƴuno kon o wattaniɓe ɗum ko kaani ɓe iññini ɗum ɓe añi ɗum hande kadi ko kaanuno kon ko aña kon o labinaniɓe ɗum ha ɓe waɗi ko ɗum ɗon woni ko moƴƴi kon ɓeɗo woni beñudi waliyaɓe allah ɓen ɓe lutodiri ɓe woni ayɓe maɓɓe kadi haɓoɓe ɓe kadi wa ala naqidi minhum ɓe woni lutodirɓe maɓɓe beñodirɓe maɓɓe few ka ɓeeɗa fewtiri ɗon ɓeeɗa ko ga fewtiri ɓe woni lutodirɓe ɓuɓɓodiroɓe hande kadi ulaika walaw llaha ɓeeɗa ɓe weldi allah ɓe heftodiri e allah ɓe wontidi allah wa ha ulayi ɓeeɗo adawhu ɓe añi allah ɓe woni contre allah ulaika ɓe to ahabullaha ɓe yiɗi allah wa ardawhu ɓe weltini allah wa ha ulayi ɓe ɗo agdabullaha ɓe tikkini allah wa askatuhu fahim ɓe moninimo fa alayhim no e hoore maɓɓe la'natullahi kuddi allah ndin wa gadabuhu e tikkere makko nden walaw zaharat hayti feeñi yaltiti ala aydihim e juuɗe maɓɓe alkhawarigu e yaltuɗi e aada kawakeji hayti ngalawji yalti e juuɗe maɓɓe ka amparu wasi ɓe wiiri fissamayi ka asama e reeni o wiiriɗo ha o natoyi ka duule taw na avion woni aw machau ala sathi lmai ma ɓe yehi ka hoore ndiyam ɓe immike ɗo ɓe cikkike ga maayo ɓe yahi wa yaho ka hoore leydi ta seppeɗen ɓuuɓaali ɓe ƴetti guri ɓe weƴƴiti ka hoore ndiyam ɓe jooɗike ɗon ɓe poddike jikkiɗon maɓɓe ɓe yahi ɓe lumboyi ɓe honkingi duggu yalti hayti ko ɗum ɗo kuddi allah no jokki ɓe ɗum ɗo tindinawode allah no yiɗi ɓe dey o wi ida id tawde laysa dalika ɗum ɗo wonaali illassidir agen si wona nangirgo seeɗa seeɗa min allahi morde ka allah liman aadahu wonande ay añuɗomo ko imma ɗin kawakeji ɗin ŋalawji ɗiɓe woni e waɗde ko allah newnani ɓe ɗi fi nangirgol ɓe seeɗa seeɗa ɓe yiya ɗum ɗo ɓe hoolo ɓe inna he sa imen waɗi ɗum ɗo ɗo a taw sikku ɗo menen kadi haray allah no añimen nani fino nanngal ngal ɓeydora istidraji ko nangirgo seeɗa seeɗa aw awna mahara ko ballal
من الشيطان مرد الشيطان لمن والاه ونندبين ويلدو بيمكو سوني نقلو مهولتا الله يدو الله نوادا كاوا كيجي حركو بوتل دي دو بيجي دي إما حركو الله تيجي وراني مدوم كونو كفينو نانجيرامو موجي نوايوا falar nan bolna gehir sange kono hinge jalli ge borti o jetta lankal wada ka jungo do wada bongongol bawga ar ge maja seda ge kuban no ge batto tin ge maja bani ran seda ge metta tun ge tan leñi ge metta tan ka leñi tun ge batto non ande gadi o yalta bongum ya kap o hirsa non wita istidraj Allah nangira non jiyadum mo yalli do hare Allah jamfi mo Allah jamfaki ko wadi ko dum o subi kanko Allah wallidi mo non seda ko fala ko hen ma hara in ka wakeji wati ko sheitane on tigi walliti mo baybe weldi o gollani sheitane kadi gollanay mo sheitan no wayi wadde din ngalawji no wayi yettugol goddo do joni yetta mo dona mo amerik hara ngaynal darsu men ondo o hewto ya hiri wa jettede mo wenga mo do hakkunde de kam mo do o joro do o fello ha allah akbar men na men sama kala be o yi ko mi wadi ko mo wa wi rondade do joni ko tawata ko yimbe sapo wa rondade o jetta kanko tun o rondo mo wa nyaama gollo ko yimbe nogayo tawa gaynata kanko tun o nyaama fu sheitan wa walu goldundo wonande weldi be mumme ko imma dun daara ko Allah nangiri gañu mungo mara ko sheitan walli gido mungo wadhalika dun do wasita e juldo gomnina dun do lila dilati attali ko sabu dalli jaroji do din ara non dum ikhbaru ta'ala anhum ko bay Allah tigi humpiti en fi ben don ben waliya be sheitan fi gawli o woldun ka kongol makko ka o wi bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim والذين كفروا بهفر به اولياءهم ولدي به مبه الطاغوت كدي بيودي دي ياوتودي دوفتاره طواغيت جدي نو دودي نو اي ماجي شيطان كو نوني باترورو اي كالا كوروا هرنا الله تاو نو ويلتوري كدي امبيله به دي دو طواغيت جي وكو دي دو وني ولدي به heferbe jonno ko honnon dido wadanta be yukhrijuna hum yaltina be minan nuri ka annora ka jalben alislam ila dhurumati dinaba be kanibe keferagal nibe shirku nibe bidaji ulaika beedo ashabun nari ko be woni yimbe yite be hum kambe fiya ka yite khalino ko be luttobe ton holli wonde e sheitaneji din bombe be ganno mari waliyabe wa fi gawle kongol makko kawi wa inna shayatin tabiti wonde sheitane jidin la yuhuna hibe soundo hibe wahaya ila awliyaim fade e waliyabe mabbe be be yeto be ton goddum no wodi communication hakunde mabbe fi yonno be yeto be ton goddum be soundo tobe ndi wahayu ko hala suudika be suudo be soundo be ton goddum go li yadini ko fi be dukkude modon wa in ata'tum musa doftikebe innakum nunun la mushrikuna la kun shirku be goy wa fi gawle kongol makko kawi wa yawma yahshuruhum jami'a nyande o mobe be fop mabbe tagore den fu o mobi be o wiya ya ma'sharal jinni kono yo dental jinnaaji kono yo jama'a jinnaaji kadistaksartu minal insi on du ini hettugol yimbe on jetti yimbe buyi istaksartu on du ini hettugol minal insi e yimbe ben be buy on hettibe on wadi e kumfe modo on wadi on wadni be ko faldon ko fi on dum tun wagala awliyaahum minal insi weldi be mabbe ben ka yimbe ben inna be jabo he rabbana jeedo men istamta ba'duna bi ba'di yoga e amen naftori yoga men nafidiri yoga e amen dakumitike e yoga yoga e amen hebi entere e yoga wa balagna men hewti non ajalana lajal amen allazi ngal ajjaltana ngal happanno dami hande men hewti
konnon sayi menen kadi menen yimbe be men dofti kadi di sheitaneji ko tawde hari intérêt ni no der to men nafindiri ko dun si be duddi be hebi buyi amen wona wati ko men bulawbe ko intérêt men jokkuno qala allawiya gasi annaru maswaku on fo ko jokkuno e ko jokkano ko nafuno e ko naft en ko nafano on fo yite nge woni werde modon khalidina fi akol lutobe to illa ma sha Allah sina ko Allah hoddiri ma sina be Allah hoddiri imma itintine dumunne on o lutte ton so wona saa gonya Allah innu yawa do joni ono yalte mara ko wobe go itintina to do holli wonde sheitana jinnu mari yibbe ka yimbe ka wa fi gauli subhanahu e ka kongol makko sena e wodanimo wa man ya'shu mu'mini mawumi kurike an zikri rahman gay jantore lando yurmete don ma alqur'ana makon mo hucci alqur'ana on kurike wumin kinnike asha emi ko won yirowo nyalomata yirata jemma nugayid lahu min wurtane mo shaytana shaytaneru fa huwa dun shaytaneru lahu e makko ma fa huwa kanko lahu e dun shaytaneru garino ko be hibondirbe ko be jogondirbe kala ka be yaybe yaday ka juma hibe wondi ka jama hibe wondi ka marche hibe wondi ka atalie hibe wondi ka lekkoli be wondi ka darzi hibe wondi fa wala o garin ko hibondiri rasertata pay to monti anyi alqur'ana o wada alqur'ana e programme makko e haaju makko o darata o innata o tefata Allah bay ko subike majjugol Allah winna me wallete jul o yimina shaytan o winna an mi halfini ma wodo jokkondire do darno gerdama regilmo no shaytan don ko kayr woni e nabu demo o wi wa innahum tabiti wonde din shaytan ejila yasuduna isakkoto be yimbe ani sabir ga ila wongol wa yahsabuna be sikka annahum no kambe muhtanno ko be feewbe be do yimbe be sikki e be sikka joni be feewi anda shaytan eji din di barino be laay mo din fu di howibe joni ko ko boni kon tum be jokki be sikka non ko e mojjere be woni wa fi gawle kon gol makko kawi inna no menen yalna shayatin me wadi shaytan eji din awliya ko weldibbe lillazina wonde ben yimbe laay umno be gomdinali be wadi shaytan eji din ko di weldi ko yimbe be gomdinali ben ko ben don woni weldi mabbe wa fi gawle ko gonga ko wi innahum muttakhadhu shayatin be do be jogiti ke shaytan eji din awliya weldi be min duni lay be acci Allah wa yahsabuna be sikka annahum no kambe mu hutaduno ko be feewbe tayle be feewa wa fi gawlihi wa fi gawli ko gonga makko ka wi wa gayyadna lahum men wurtani be gayyada o wurtugol men wurtani be burana a hibbondirabe bakondirtebe wondetebe dum ko ka shaytaneji fazayyanu lahum be cudani be ma bayna aydihim ko woni yeso mabbe kon wa ma khalfan ko woni bawo mabbe kon be cudani be golleji bondi dibe wadoyta yeso be cudani be kadi golleji bondi dibe wanno fiwata be nisu ko be wanno e di golleji bondi kon be sikka ko mojjudi mosikki ko woni kon ko mojji ko wadi kon ko mojji o wiyata yo Allah yafuma wa fi gawle kongol makko ka wi wa iz qulna jantu tuma me wi anno lil malaikati malaika be me wi usjudu sujjane li adama sujjane adama sujjanemo salminemo nayanemo yettemo fasajadu be sujji kam malaika be fop illa iblis tona ndudo bandiru iblis kana o woni min aljinni ko ka jinnaji o jeya fa fataga an amri rabbi wadu fa fataga an on do fataga tajeda fa fataga o yelti an amri rabbi ga yamiro rejedo mo o woni bandi mash dili on ikhbaru rasuli alayhi salam bidhalika fi qawlihi لما راى نجما قد رمي به فاستنار نجا اكو تيندين تكاري وند
waliya be sheytaanaji no woodi nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama o humpiti en ɗum o humpiti en ɗum ka maako makko saanga o yi'uno hoodere nde bugaama nde jalbi o wi lamma ra saanga o yino najman hoodere kadi rumiya bihi nde bugaama fastanara nde jalbi qala o maaki mukhatiban ko ewniiɗo ashabahu ɗimmoɓe makko ɓen sahabaɓe makko ɓen o yewti ɓe o wi ɓe ma kuntum taquluna li misli hadihi fi ljahiliya enen ko honɗum wi'ayno ɗon sifa ɗum ɗo fewdo ko wonɗon e majjiyankoɓe adol islam si ɗum ɗo waɗino ko honɗum wi'ayno ɗon honɗum firirano ɗon ɗum ɗo qalu ɓe inni kunna men wonino naqulu meɗen wi'a si ɗum ɗo waɗi yamutu adimum mawɗo maayey ma lanɗo ma karama kojo tedduɗo maayey hikka aw yuulato adimum ma tedduɗo jibinte ɗum ɗo ko maande wonde lanɗo maayey ma karama kojo kummalujo maayey ma mawɓe gori yimɓe tedduɓe ɓen goɗɗo maayey ma jibinte fagala o maaki innahu no nde hoodere la yurma bihi nde bugortaake li mawti ahadin fi mayde goɗɗo wonɗo wo wonɗo wala li hayati wona kasabu gurdam makko naa fi goɗɗo no jibina hoodere tettirte buge wona fi o maayi kadi walakin kono o rabbana tabaraka wa taala ko woni tun jeyɗo men o senike o toowi ida gada amran si o ñaawi huunde sabbaha subbihinantomo hamalatul arshi malayika ɓe rondi ɓe arshi makko on ɓen wiya subhanallah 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 si tawi ɓe andi allah ñaawi hunde kaari waɗay si ɓe subbihinike summa sabbaha ahlu samai refti subbihino yimɓe asama alladina ɓen yaluna heeduɓe e maɓɓe ɓen malayika ɓe rondi ɓe arshi on ɓe si ɓeyni subhanallah wonɓe ɗon men kañum kadi nani tuɓeyne kamɓe kadi subhanallah summa alladina yaluna refti kadi ɓen heeduɓe ɗon ɓen ɓen kadi ne subhanallah hatta yabluga tasbihu ha subbihinagol ngol hewtoya ahla hadihi sama yimɓe o asama ɗo o heeɗo yadna on ɗo si jaabodirama subbihinagol ngol ɓorde ka malayika ɓe rondi ɓe arshi on ɓen ha hewti ka malayikaɓe onɓe ka asama dow ɗo ɓen on tumati summa yasalu ahlu samai refti yimɓe asama o yimɓe loɓɓe lanɗo hamalatal arshi rondiɓe arshi on ɓen ɓay ɓe nani ɓe subbihino ɓe lanɗoɓe noon mada gala rabbuna e ko honɗum allah wi'i ko honɗum allah ñaawi ɓayi ɓe andi ngon subbihinagol ɗon si waɗi tun haray woodi ko heyɗi haray emirore ari fa yukhbiruhum on tumati ɓen ɗon rondiɓe arshi on ɓen ɓe yeeto ɓen malayikaɓe heeduɓe maɓɓe ɗon ko allah wi'i kon ko ñaawi kon summa yastahbiru refti ɗaɓɓa humpitagol ahalu kulli samai yimɓe asama ɓe o ɓeylanɗo ele ko honɗum waɗi istihbar oɗo ɓeyna istihbarat service de renseignement no wiyete istihbarat wano KGB FBI istihbarat alamiya wano Mossad istihbarat israilia sama Mossad ko ɗaɓɓugol khabar ko imminaɓe yo ɗaɓɓu humpito ɗum ko honɗum waɗi ɗo ko honɗum ko honɗum kaari eɓɓi ko honɗum ɗumanni istihbarat yimɓe asama ɓe ɗaɓɓi humpitagol hatta yabluga al khabaru ha khabar on yotto ahla samai duniya yimɓe asama adna on ɗo si ɓeɗo humpitama ɓe yeetama e nder koɓe yeetete kon wa takhtifu alshayatinu assama sheytaneji ɗin cifo nande sowɗo ɗi nana curuki ka noppi majji fayur mawna ɓe bugue noon on tumati ɓe koode kono fa yagdifunahu ɓe bugoyo kon koɓe nani ɗon ɓe wujji ɓe nani ɓe bugoru ɗon ila awliyahim faade e waliyaɓe maɓɓe ɓen ka yimɓe ɓe yeetoɓe awa ko hunde hunde kaari waɗa hikka ɓe wona e hiitagol kañum kadi fa ma ja'u bihi ala wajhihi
ko din don sheitaneji be addoy dum don hara ko no be naniri non fa huwa haqqun dun ko gonga walakinnahu kono kambe kanji sheitaneji din yaziduna be beida e hore dun non be beida e hore ko be nani ko buyi be be yeti ben kadi waliya mabbe kadi beida buyi mabbina dun do holli wonde amma ko ne laado do wonde no wodi relation hakkunde sheitaneji din e yimbe go hebe subondiri hebe communicude wa fi qawli alayhi salatu wa salam e mako makko kanko lamma suila sanga o landano anil kuhani fi be ndurebe fagala o maki laitu bi shay be wona fus be ndurebe wona be fus ko be mere fagalu yimbe be wi nanado he nam ha konon de be ko fuyde innahum no bedo yuhaddisuna hebe yeto men be ndurebe be yeto men piji ahayana wonde bishai hunde fayakunu haqqan dum wona gonga wadi rano be wiri no kono wirata bedo ko wona be hay hunde fagala lado maki tilkal kalimatu ko gol woni gola kongol minal haqqi morde e gonga wol yaqtifuha no tifongol al jinnu jinna wingin fayuqirruha o nyinnan e ngol kongol dum fi udhuni walihi kanoppi gido makko on waliyu makko on kayimbe fayaj'aluna maha e wattida ngol kongol gonga wol dum mi ata kazibatin penale temedere wa fi gawli e kongol makko ka o makki kanko na lado ma minkum ala e modom min ahadin hay goto illa wagadi wukkila bihi garinu suna hara halfinama o halfinama e ciwto makko on ma sindondiraado makko on singondiraado makko on on fop no wodi goto e mon kala no wodi sheitaneru bak half ndu halfina pelandi beni hay annelaado o inni hay min kono min ko mi burdi on min Allah walla ndundu ndu naati diina ndu woni juldu ndu gongi ndu silmi tay hande kadi ko moji tundu yamir tan ko dum hari me heba problem si tay non an ndu seydane ruman ndu gomdi nali an hida fala ko moji kadi ndu fala makko boni ko ndu kayru woni conseiller ruman kayru oriented ndu ina dum do no moji dum do moja sina Allah walle he ayata ko moji ko wa fi gawle ko gol makko kawamaki inna ash-shaytana وما كتبتي وند شيطان يجري ندوغا من ابن ادم ادم مجرى الدم وانا دوغير دجي جاندام من الوروغي كدادي شيطان ندوغا اندر نيدو وانا جي جاندام دوغي تاي ماكو نو داندي كوتي كون داورا دماويا تور جي جاندام كو جي جاندام ايواي كا بيرندو دو بيرند مو باي دان بيدو دان دان يا هادا هيوتويا كا هوري كوليغا كا horega ka koyde dan ndiay bandu fu dan artakan ci dan arti dan tawa konti fofi kon oxygen yasi jong bandu no hato ngina oxygen dan jilla en oxygen don automatiquement konti fofa yaltina sani oxygen on oxygen golitira don on don yalta keso on nata koni woni wete dawra damawiya do dum do woni e rori uruli de neddo tunon si dali ke tun aray lanni aray ko Allah maghfir la warham ko dum woni hetta ko hetta dum ko no dum yarta non ki janan dogita e neddo on ni ko non kadi sheitan kadi yolli e makko no doga e makko no orientamo ka boni o wi fadayibu alayhi majarihi fitina nemo lawi makko ka ore wata don fitino bi sawmi korka ti on di hori aray seitan ara o hebi embouteillage aray laawi ka rewta do wayba ko sa fewno do aray biji ke few o hebata ka rewa aray bitti kono tanki on tino nyamude ko faala no yarde ko puubi no ndarude piiji he seitan aray aray don haaji makko no feewi aray embouteillage ala mo dogatu mo jinda terden fo gal beewi na wad hunde kaari ankari wad hunde kaari tati on mara ahu koko yidun kon wa shahadahu sedidun mi'atu ulufin guluji temedde
البشريين به من احوال امرد الهالجي شيطانيه شيطانيا كوجي غريبه نالدي في كل زمان يكلا فوند ومكان نكوره تغاو دون ينا نو ودا لاولياء الشيطان ونن دي وليا بشيطان بين دون غادي يوني كوغونغينا غلوجي يمبه بل نو وايو دي مليون يمبه بي الهالجي تاو كو شيطانيا كوجي تيغي naldindi fewndo wo fewndo e fewndo mamiraaɓe meɗen woodi ko ɓe yiwno e mawɓe meɗen woodi ko ɓe yi enen kadi en yi ay no woodi ko yiiɗen eɗin alhaaliji ɓiɓɓe men kadi yi ay e nokkel ɗin kadi fof ɗum no waɗde afrique no waɗde amérique no waɗde asie no waɗde europe no waɗde australie famin hunno e ɓeeɗo yiɓɓe cheytane man kana on wonɗo yaatihi no ara e makko alcheytanu cheytane ara e makko addanamo bi anwai noneji minal atimati imorde e ñameteji wal ashribati e jaramji no woodi ɓe wiyata ñengotoɓe ɓe wawi addugol ñamete goɗɗo no tawno men sénégal tawmi ɗo nokkure quartier tono wiye wokam wonande anduɓe sénégal ɓe seeɗa ɓe andi wokam ko woɗɗaka aéroport moƴƴi goɗɗo no nowi no amadou ndure ko hawni ko komo boowe komo boowe haqiqana komo boowe o ari o fiji ɗon e galle tande e siraɓe amen ɓe hokkunoɓeɗen jiwo awa o waɗay ni junngo ngo yii so addingo ha ngo hewti payde ka leydi ndemo ƴawna ɗo haaray ko ceeb ceebbu toy ceebbu ɗumanniɗo yonɗo nebbam woni ka junngo makko o ñaama mbeeru ko won ɗon ko balɗe ko won ɗon ko miyaali himo ñaamira e yimɓe ko noon kanko ñaamirta o kono mi taskima on tumati ari mi naataɗi sunna fewi on tumati ari ko gaɗa to mi wontiri kono ko miɗo janggi miɗomilaw piiji ɗin miɗo hutiti piiji ɓuyi haade komi ganndugo on tumati ɓayi haade on tumati miɗo tewrude mo dawwana wonde hakkude ɗon ɗoe defte fiqo maliki janggete gane haade mi rewi e majje kaluka men awa min tenjiri ɗe paɗe ɗe o watti ko ñamorɗe sengo kaftanu makko kon nokkugoo no sumi seeɗa no ñobbi o inni ko waylowo mbuuɗi minni siraɓe angen ha mi torike on mi jeeja on taw on ƴettu mbuuɗi mon jonnon o so on ƴetti mbuuɗi mon on jonni o janngo on gatoya e honndu ɓe inni min mi mara mbuuɗi komi jonna o mi naafi ɗum kono mi mara mbuuɗi komi jonna o minni mi yeeti on tun koye ɓayno yiɗimmi fi allah acce min kadi mi yeeto on ɗum ɗo nan ɓe inni awa hiɓe jogii weldiɗɗo chauffeur jo goreejo kamɓe fof woni e galle goote ɓen ko doginoɓe e oto wano mabbanaji wiyete mabbanaji ɗini siperje ɗen ɓe inni ɓe noddi ɓe inni min dey karamo ko mamadou wuri ɓe makanilanɗo wonde oɗo ɓe hoolakimo awale kamɓe fof koɓe telimile wota e jonnu o mbuuɗi o wi o waylay ko yimɓe ɓuyino jonnude mo mbuuɗi ɗo ɓe yaha ɓe moƴƴino a keesu hum ɓe feppita kaydi oɓe ɓaye 10000 francais fa ɓe waɗa ha ɓeeru ka on tigi faala ɗon ɓe soka ɓe inni mi watta ɗum few min ɗi piiji mi gomɗinaaɗi hiɓe jogino 200000 maɓɓe tawi fayre ko ɗon tun ɓe mari waali ɗi ɓe ñawlo e 200000 e juuɗe goɗɗo goreejo maɓɓe ɓe watti ɗon ɗum naayisiraɓe ndey ko goreejo maɓɓe on ɓe acci haaje maɓɓe molti doyi ɓe yawi ɓe tawoyi karamo ko amadou ndure ɓe jonnimo ɓe moƴƴini keesu hunku ɓe ɗumanni ha gasi ɓe inni joni ko an anndi a naɓay ka ma to ma a accay ka mi woni ɗo ɓe inni mi naɓay ka an to ɓe naɓi ɓe wallini o inni ɗo noon ko balɗe tati wonata taw si uddite sa uddi ɗo e balɗe tati haray haray moƴƴali haray ko an bonnani hoore ma o mooɓi ɗon ko yaata 3 million français fa ɓayo anndi ɗiɗon timmi o yawi o soodoy radio hu auto reverse si yaha kasete o gasi yiltanto hoore muɗum o waɗi batterie kese
o wari kaseto onyo ye uti bafanga sengo e 2 heures du matin o ya ita jaka haldino e taxi manjo onje timu moritani eto iwoni ha nyalli awa bena karamo ko enne bi yaltani be ko bena tara no wada hite ibe ton ara be wonde goddo woli do woli do nga fana e goddo en he mi dara ko ne wolde no nani bayte ko rajo tumo ne wolude he muradu bonno do muradu bonno do idan ki be wawi no wodi e mabbe be tawta sheitanaji din adana wonti nyamete ko dum woni shahidi on do wa minnu e mabbe man yaqdi lahu ash-shaytanu hajatahu no wodi be tawta sheitanaji dun cenay dum haaji mu ifala ma jori yo goddum addana yo goddu giwandu nokku kaari ara sheitanaji addan fala ma yo tawnu goldu do ko teddi sheitanaji ara tawna nabanam sheitanaji huntanam haajuji makko buy wa minnu e mabbe man yukallimu bil ghaibi no wodi hada sheitanaji ru makko dun ko wolanta makko piji wirni di wadalta he wa hunde kaari a on fo maari tenani hunde kaari wadai wonde wado ya en he ndara rebe be makko andi be no ya he be no ya min do salla jabi hande kadi be do ko be makani mi wande kadi mi watta do ngedi ay be wolno do wadiri no wa yutlihu ala ba'd bawatin al umuri wa khafayaha shaytanu nun yellintina on tigi yurnina ma wi o ya yoga e piji wirni di suudi bi wa minna mabbe man yamna'u nufuza as-silahi ilayhi shaytan dun hada ala tufugol hewtamo onyaondi leki njandi sa felli natata sa soppi natata sa tufi natata no wodi sa igonu kasaman sido senegal do ona mitawaka ha wadi utawano do ha wadi fillani men sitawi ko gonga makko kanko andi sinadun aray al-uhudatu alayhi goddo o wi kanko himo nyaawndi lekki njandi be addi be soppi natali be tufi natali be felli natali goddo goto ay mo jangi sunna hibe anyi mo ton no hafe jidi o yinni min simi tufi ma natai simi soppi ma natai simi felli ma natai ko inno wajoni do be laamu ngun tawe yo laamu ngun yo be seedo winda sinya wonde haray kala ko mi wadum kala ko yalto to haray ko an on yetti responsabilité on e wari dum laamu local ngun ari niwa me joni sa newni yo wad wari joni ma rawde finkari joni mi wadai kafa o toni kafa ko ngo jangi inde Allah ko janguno inde Allah ndungo wicci mi paf nato yaka jial o ya pito ito luki andi sa wiki cheta no ada lombo don no teppito njande ni ta hewdata bando o yandu nawnde mako bando o yandu woni njandi gasa natde mudu kono lombo to hakunde don jonnon ka inde Allah wala o seta na yey seta na akidi belero dungi ka faka tay moja no wodi wado be du waminhum man yatihi shaytanu fi surati rajulin salihin no wodi be tawata sheitane arda e mudum baadi gorko mojjo indama yastaghithu bidhalika salihi sanga on tigi faabi nori on gorko mojjo don li taghririhi fi yo sheitane dainumo fi dainu golmo watad lini e majjin golmo wa hamli e ronda gum ala shirk billahi shirkan gol alla wa maasihi e yeddugol alla geddi alla no wodi biyoto be no ewna menen ngewna ko fi honum karama ko jettan ton rewbe jeego jeddo men ngewna no wawi sheitane hala ko sheitane be gogonga ko sheitane ewnibe neddo no ya o jokka sobe ha sheitane ran hey mi jabanima ye alhamdulillah men hande men ewna wonde men jabanama hey hayta jula le hande katnan yoni ko dowga eske goɗɗo dowga goɗɗo ala dowga pelle ɗum ɗo na mere no wawi o wona o waɗa mbaadi goɗɗo neɗɗo moƴƴo min kam mi noddiɓe waliyaɓe o mi yiya ɓe miɗan tumiyaɓe miɗan tumɓe ara ɓe wiila hunde kaare hunde kaare hunde kaare emba setare ko gaña neɗɗo
piji bu ko na wolede do ko sheitane woni formo yade makso ara yeto on digi goddo wondi diga woni waliyo ni woni waliyo ko na waliyo Allah de no wodi be sheitane wadi ranta non wa minhum man qad yahmilu ila baladin ba'id no wodi wobbe go sheitane wairo nda do nabadun leedi woddundi aw yaati bi ashkhasin ma adana be yimbe hala ko yibbe ka woddi aw haajati ma adana be haajuji haajuji mabbe min amakin ba'idati morde nokkuji woddudi inna telephone ngon mi yejjitima ko baya addi mo do joni ya samrous telephone ngon joni ayna telephone ye ka o ke onno Allah o kibe ye yona ko holore nam o wi ila ghairi dhalika e goddo ngoko wona dun do nal amali modde golleji allati din taqwa ala fiilha shayatin shaytan ajin dolni wadu goldi jogi cembe wadu goldi wa maratul janni e jinnaaji murtuldi wa khubathahum e sobudi majji jinnaaji no wadi juldi shaytan ajin foko bandi jinnaaji din maratul jinni khubathahul jinni din don e shaytan ajin ko gotu ko di bandi ko nodi jinnaaji mojjudi juldudi jangaydi alquran hajjaydi horaydi wadadi zakka yamidadi ko mojji hada ko boni o wi wa tahsulu hadhihi alahwalu ash-shaytaniyyatu di alhaliji shaytani yankoji di heboray natijatan ko resulta ko jibini li khubuthi ruhi aladami sobugol ruhu neddanke on bima yata'ata sabuko woni e jettude kon e wadude kon min durubi sharri imorde e noneji fatonji boneji wal fasad e bone wal kufri e kefiragal enen sharri e fasad foko bone widen kono ka arabu no serti wal kufri e kefiragal wal ma'asi e yeddugol Allah al ba'idati wodditidi an kulli dhi haqqin e kala ko wiyete gonga wa khairin e mojjere wa imanin e gobdinan wa tagwa e kulul alwa sarahin e mojjere hatta yablugal adami yuhane don hewtoya darajatan daraja hewto ya martaba min khubuthi nafsi kasubugol wonki wa sharriha e bone makki yattahidu woti day wonay hunde wotere wona union fiha e on daraja don o wot o wona goto ma arwahi shayatin wonude ruhuji shaytanaji din al matbu'ati tagiradi muliradi ala al khubuthi e sobugol wa sharri e bone wa yakhdumu ba'dhum ba'dan yoga mabbe kurkana wobbe kullum bima yaqdiru alayhi goto kala ko wawi ko o wi dido hebugol dido alhaliji e sheitaneji hebugol di kawakeji do ko no di heborta ko ruhu neddo on sobay tuna ha hewta dawa ruhu neddo on e ruhu sheitana woni goto honno sobinta ruhu neddo ko wadugol geddi yeddugol Allah wadugol boneji hein ti boneji din duudi yeddugol Allah gol duudi bakkatuji din duudi ha kawonki mojjireji din fandi ha feddi ko woni ko mojji ko yarata don ko boni tuddu ko ukki ke maaje boneji ha taway ruhu makko hande kadi sobi kani nyiddi tawti ruhuji sheitaneji din be woni goto on tuma no baydi jillondiri kala neddo on ko landi hande kadi sheitaneji di wadam mo di waday kanji kadi lando mo yo wadu goddum go kanka de wada wonde di inna ya wala ka berde walo ya inna mo yettu gurano o bugo ka hurgo o yetta gurano o bugo ka hurgo de inna o surra do ya irto ya mo yetta ka sangi on adda mata ja goddum go e makko na ba wada hunde kari o wada yakhdumu ba'dhum ba'dan be kurko ndirane walidha kusabu nundo lama yugalu lahum yawm al-qiyama sanga bi innano ya yawm al-qiyama ya ma'ashara al-jinni kadistaksanu min al-insi kono yodenta jimma jinnaji on du ini hettu gol yimbe be ngoyetti yimbe buyi ya gulu awliya'uhum min al-insi wali ya mabbe ka yimbe inna jabo inna rabbana istamta ba'duna bi ba'di yoga men naftari yoga men nafiniri wa amma al-farq bayna karamati awliya'i llahi ar-rabbaniyyati wa bayna ahwali ash-shaytaniyyati amma ko sendikon hakkunde teddugal
ngal Allah okki waliyaabe makko ben teddungal Allah yanko wal ko sendi dun don edi alhaliji kawa keji kulaleji sheitana yankoji ko sendi dun do ka fe nyande no wayara ko gotu o waliyu Allah da Allah okkimo o longidimo o wowlay piji di wadali di wadi rewano o do waliyu sheitane o hito to piji di wadi rewano o do waliyu Allah so wela ma hayso hebaade nyiri Allah okkoraymo o nyama wara o da waliyu sheitane kani o waday dum ko feñi kon wawande goto kono ko honto honto mafragu turugo woni honto laawidi serdi o wi fa innahu no dun don yadhharu ko feñata fi sulukil abdi ko e ngurnda neddo on golleji makko din kongudi din kude den ko dum wete suluk e jikkuji din e neediji din wa hali alhali makko fa in kana min dhawil iman so neddo mo bi ka wakeji yalti e jungo mudum ko jomirawo gomdinal wattaqwa e kulul allah al mutamassikina tawhi be jogiti bi shari'ati llahi sharia allah on zahiran wa batinan ko feñi e makko e ko suudi kon ko feñi kon sharia allah on ko de dewe julugol horugol hajjugol ittugo zakka jangul alquran nafugol waggo sadaka dido ko feñu din ko suudi kon ko gomlingol wonde aljanna no wodi yite no wodi malaika no wodi e lette gabur no wodi dun do no wodi on tigi gomna dun do jogi to dun do fama yajri ko dogi kon ala yadayi e juude o do min kharigatin imorde kawa keji fa huwa dun dun haray karamatun ko teddu gamin Allah ta'ala imorde ka Allah lahu wonande o do sikoni o way sey go don wada kawa ke na kawa ke on daratay en daray alhali makon kanko sen tawi modi o ko neddo gomdindo neddo hulowo Allah neddo jogitido sharia Allah jogi deftere Allah ne sunna sallallahu alaihi wasallam ko feñani en ko fuu ko ko dabba kon tigi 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 ko wi'a kon ko sharia wi'e wade kon mo wadde ko sharia hadi kon mo wodditi inna ngoka wa kedo ko Allah o kim ko dokkal Allah wona yemi to iski do amma si tawi o mo kawa ke yalte juude mum min zawil khubuzi ko jomiraabe sobugol wa sharri e bone wal buude wonte ko ni tagwa kulul Allah an mun gamisina mutube fi durubil maasi e noneji boneji di fo al mutawaghilina natu be der unto e fil kufri kefra gal fasade bone fama yajira la yadayi ko dogi juude makko min kharigati mo de kawa keji inna ma huwa andun do min jinsil istidraji ko e none nangir go seda seda aw min khidmati awliyaahi mahara ko kurkana gol ko kurka kurkande waliyaabe makko ben min ash-shayatini mo de shaytaneji lahu ko be kurkani mo kon wa musaadatihim iyahu e ko be wallitima kon be tambitima kon bay kanko o wallito kebe fi o yalti ka dina sine do yalti ka dina ra walli shaytane shaytane kanyu kadi akiti tamo di kanyu kadi wada ko wallimo almihim do wona yingol kawa ke on tungina eskin be ndare jon kawa ke on yo allah o kor en giggol ko yidi remmo ko arti kan kan enen kadi o yidugol en wonen doftibe mo wonen yidube mo wonen mawnibe mo wonen yettube mo kan kadi o yida en o teddina en o koren teddude fof ka adna kala akhira wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin lawol kisal ko lawol pewal e bantal.